ko Abdourahmane Ba Tulde noon gandirton Tulde Dubbaango Hartallo ko wuro ɓoyngo wuro asliyankode jeeya koye guure gadiiɗe ɗo kam e nokku men wuro ngo noon no fuɗɗorino ko aynaaɓe tan fulɓe aynaaɓe e remooɓe ngari koɗi heen ko ngaynaaka tan ɓurno wonde liggeyaaji maɓɓe ko hono mawɗo jibdamɓe heewi wiirude ngo sosaa ko heɓde 18e siècle yimɓe ɓe noon ɓe koɗanno ɗo tan eɓe ndema so waalo yontii ɓe ndema waalo eɓe ɗum nen so ndunngu yontii ɓe paye heɓde nokkuuji biyeteeɗi abba en ɓe ngona toon sahaa jeeri sahaa ndunngu wuro ngo noon oɗo sahaa ngu ɓesni ngo mawni ma won leeɗe nayi nane maggo taari wuro ngo son jeehi baŋnge wargo ko kolangal aano e caangol caacitaari son jeehi baŋnge funnaange ko jeeri mawndi woni toon yimɓe keewi remde ndungu ndema toon jeeri to baŋnge rewo heedingu gaa ko tulal ñooli woni hannde leyɗe biyeteeɗe ñooli en Carrefour en Sinthiane en kañum keedi oɗo baŋnge e laawol goudron mbaɗaa ɗon fayi hedde ka heeɗi to baŋnge hirnaange woni toon ko nduukuñ haa gesel geɗa en fayi hankadi leyɗe biyeteeɗe ɓogge dow en e to baŋnge wargo hirnaange ɗum ko wuro men ɓogge les walla poos ko ɗum woni ko taari wuro ngo to baŋnge ɓesngu wuro ngo eɗen mbaawi wiide hannde wuro ngo ɓuri ujunnaaji nayi innama aade ko ɗum waɗi ngo yaaji ngo layi yimɓe ɓe mbatti sinjude jalta asli wuro ngo ɗum wiyete leegal babaɓe ɗo e ndiɗo mbaadi yimɓe ɓe ɓe dañi e tugnade jangde gila école aji sosa dañde juɓɓuli kewɗi ɗum woni hedde 1971 en fedde sukaaɓe Tulde hande duuɓi 35 wawi soseede heen hono coopérative rewɓe kañumne dañi soseede heen hedde 1985 pelle kewɗe cosaama heen baŋnge rewɓe ɓe kadi affaire coopérative maɓɓe ko faare boulangerie maɓɓe e ko nanndi heen sardiŋaaji maɓɓe e bobuuji maɓɓe haa hannde jardin d' enfant e ballal World Vision ne woodi e wuro he ko noon kadi to baŋngal fedde sukaaɓe kadi fof ko geɗe juɓɓuudi ɗi nganndanɗaa hoore ma nani wuro he ene moti ƴeewteede hesɗirine kadi e jokkondirde kadi e ɗanñiyankooɓe e doole wuro gonɗe doole ɓiɓɓe wuro ngo gonɗe caggal wuro ngo mballa wuro ngo haa wuro ngo wawa ƴelliraade no haaniri ni hono Tulde Dubbaango haade mum siñceede tawi ko ceeñel siñcaama e ceeñel kañum siñcaa ko 1872 manan Tulde Dubbaango kañum siñcaa ko 1875 ɗum noon ko aynaaɓe fulɓe ngaratnoo ko wayno pettooji ngara ngona ka haa ndungu silta hayatum ko so kooti haa juuti hankadi pelliti wudde wuro ngo wadde ɗum saare kamɓe aranooɓe aynaaɓe ɓee noon woni mawɗo maɓɓe ardiiɓe ko biyeteeɗo Ali Samba Yaro Hammad Guédiam Biro ene wonde mi yimne wiyee Amadou Samba Yaro Hammad Guédiam Biro wuro ngo e ndeer liyeeji gonɗi heen noon woni heen ko nokku gooto ne wiyee Werdallo Wande Gumi heedi ko rewo wuro ngo ɗum woni wiyetee Wande Gumi toujours ko ɗo woni garan place ko faare histoire fof paatuɗo rewo kala ko noddi faade rewo ko wayno konu yaadane haɓoye walla yaadane abbo nawɓe jawdi walla ko nanndi heen ɗum ko Werdallo Wande Gumi ɓe kawra ɗoon ɓe ƴeewa ration maɓɓe ƴeewa hankadi hunde maɓɓe fof pari ɓe njaha ɗum woni Werdallo Wande Gumi weenu ndu ko nduɗo woni weenu maɓɓe tigi rigi weenu ndu ngannduɗaa eɓe njara heen manan ndungu haa kawle haa dabbunde haa ceeɗu haa ndiyam ne tawtan ɗon ko leɗɗe taariɗu e hunde fof nane maɓɓe kala miijo fof nane maɓɓe no woodi e gaadaade hunde fof nane leɗɗe gawɗe taariɗu kono sukkundu ɓe ngoni ɗon ko juuti tawi manan ɓe njahata maayo alaa fof ko wonaniɓe maayo mbawa yaade maayo eɓe nana maayo ni no woodi kono ɓe njahata ɗon ko weendu tan woni hayar maɓɓe weendu noon ko reenereedu waɗi reenede so sondu reenaka won ruggiyankoɓe no ummo dow so ngari jarna jawdi gelooɗi mumen manan ƴooga kuruci mumen so ngare yaada tan nawa jawdi ɗum noon moɓe jii telle weendu he mo jeeyaka e diwan he fof ɓe mbaɗata fof ɓe nangga ɗum weendu e nder ɓe mbaɗata ko jontane kamɓe dengol ngol haa Allah waɗi ɓe jeeni waaji gooto ne wiye geɗa woni ɗon ne renanaɓe weenu ndu ɗo renantaɓe weenu ndu Allah waɗi gonɓe ɓe tinti ɗum ngari pelli mo
o maayo ubba ɗon ɗum woni sababu mbiɗa guesel gueɗa gonguel ɗo ngel boyli ɗi noɗi fotiri fof ɗi maha ɗi gasa ko tawi laamu colonial ari kono ko ballodiral e yimɓeɓe ko yimɓeɓe toppiri ha gasi ɗum ko colonial asi ɗum kono noon ko yimɓeɓe toppiri gasi ɗum en paati ha feere ano ko seɓɓe umminoɓe banggue hirnangue ngari balli farba walalde ndesani farba walalde rokki ɗum en ummade ceenel lodi ha yetti jammi kumbe kogel kode faade ɗon ɓe dokka ɗon ɗum woni jeeyi ano kesgel ngel ni ko fois ko ha feere kala ko fijirloji kawgel lamɓe baba fof koye kawgel ngel ha e subakande kala kene fiije wuuro he juldeji en fof ko ɗon e ko faate cangol cacingol ngol ne ko cangol mabɓe ngol ganduɗa kañum horata jama o wona taniraɓe amen mahi ɗum tan ko babiraɓe mahi ɗum ko maçon biyeteɗo yow aɗa wonde chef de village ko ma dara nde waɗa chef de village nde ko guila e gurdam Ali Samba Yero Hammad Guejam Biron kañum toɗɗimo yowon chef de village lepti hen ko Seydi Habi Mouro biyeteɗo Diawande jeeyaka e wuuro he itta ko Cide Adduya ko affaire politique bayla birane en tan gaddoy ɗum mbaɗa ɗum ɗo waɗa chef de village woni hen ko hirande biyeji woni naati ɗo woni hen ha ko Allah haji lepti hen ko Demmayram Baba on ne woni hen ha ko Allah haji refti hen ko Malik Woysi woni hen ha ko Allah haji kañumne itti ɗum ko barnata yimɓe ko galle nama sakken ko wayno ɓogge dow tawa ɗum wawata wonde on itta watta hen Hammar Sala woni hen ko Allah haji kañumne itti ɗum ko jaɓani tottude lempo wi yimɓeɓe ngala haydara ko wasɓe tottat ha lempo wa rendide lempo Seybana Aysara watta hen Seybana Aysara woni hen ko Allah haji affaire politique aji hakkude Amadou Mokhtar Dia e bayla birane gotodira affaire law Seyban wotani manan Eliman Abou en manan itta caggal toon Demmayram kadi watta hen e ɗum ɗo he Demmayram ne woni hen ha ko Allah haji ha maayi lomti ɗum biyeteɗo Samba Ba hade Samba Ba lomtade noon tawi waɗi fatara seeɗa ɓe mbaɗi hen biyeteɗo Hammar Samba on wiyete Bekku Ba ko alkati wonno ɗo e ɓogge he lomti koye wuuro he jeeya lomti ɗon lebbi jeegom hade manan Abou Maro waɗa hen ha tumunna kañumne itti ɗum ko majjirede lempo wiyama yoɓa jawdi mum nanga sisira yalti tawi démissionnani ni weddi ladde tan wi wawa wonde ɗum ɗon wawa wonde ɗum yaltini eywa refti hen Samba woni hen ko Allah haji caggal toon politique aji affaire structure nde ari woore hakkude Cheikh Sadabou Kane e Alassane Ba e parti Alassane Ba wi Samba wonata chef de village itti ɗum mbaɗi ɗum biyeteɗo Bocar Aissata ittani kono ɓeytude mbaɗi Bocar Aissata ɓe ga mbaɗi Samba Ba goni hen kamɓe ɗiɗo fof ɓe ɗo kono kanko Samba serani o maayi kanko woni chef de village mo ganduɗa d'honneur kanko nden woni hen ummima hen ha ɗo gonɗen ɗo ari hankkadi ko wayno ko mbiyata hayakil structure min oɗo jooɗiɗo ari wonde coordinateur des jeunes Tulde Dubbaango mi woni hen ene wona manan duuɓi 4 caggal toon nde mi iwi ɗum waɗi fatara ha chef uji village kadi puɗɗita woni hen ko Alassane Adama ɗon chef uji village ɗi kadi min ko Mouhamadou Ramin Sow ko mbiyetemi komi jannginowo Qur'ana dumunno juhɗo nokku o noon ne heewi duɗe nan ɗo Qur'ana ne keewi mene sukaɓe ne jangga hen jangga hen kadi sharia jangga fiqhu jangga nahwu jangga balagha tafsirul Qur'an hadith mustalah al hadith ɗo fof ko gueɗe janggueteɗe ɗo henna ko jiida e ɗum almubɓe ɓe kañumenne ko yiɗɓe jangde no feewi hewɓe hen kadi won hen jeeyaɓe ɗo won hen kadi ɓe jeeyaka ɗo henna ceerno Adama Mody ene wayno on kam koye adiɓe ɗo arde jeeya ɓe mbi ondu ko ɗo e wuuro he ko wuuro ngo addimo ɗo ni pour o wona almami wuuro ngo kanko Adama Mody ne waɗi kadi ceernaji goto mo mbi kalata ɗon mbiya Adama Ndiaye on kadi koye sernaɓe wuuro he jeeya so tawi noon ko oɗo sa joni ene waɗi duɗal ceerno mbiyeteɗo ceerno Abdoul Mamadou on duɗal mum ene wayno ene ɓarno ko heewi ene waɗi kadi ceerno Khalidou Dia
on kadi mi jangguina on kadi bamum kadi ko gandiranoɗo gandal mi wiye ceerno Abou ne wayno kadi ɗo e galle oɗo Adama Mody kadi woppi ɓiɓɓe mum kadi ne jangguintunoɗo ne wayno ceerno Abou kañum ni wonno almami juma ɓoɗo juma mawo ɓoyka kanko wonno almami mum kanko jangguintunoɗo kadi jogui miñiko ene wiye ceerno Bocar kañumne ko jangguinowo jangguiniɗo ene wayno min noon koye ɓiɓɓe ceerno Bocar mbiya minne komi jangguinowo ɗo o sa joni kan jetama ɗum mbiyetemi jeeyama ko Tulde trésoriére coopérative rewɓe Tulde coopérative ɗum coopérative mawɗo waɗi haqqi mawata haqqe 460 debbo rewɓe ɓen jogui gollal tiɗgal nder wuuro ngo eɓe kewi kadi activité ji ɗi eɓe jogui cañu eɓe jogui goobu eɓe jogui sardin ngaji eɓe jogui kadi en même temps fourburu eɓe jogui machine unowo ɗum fof koye golle rewɓe he jeeya fuuro noon way kono rotation ɓe mbaɗata ɗum ni lewru fof won rewɓe ɗiɗi poti liggade hen ko ɓuuri hewde joni activité yimɓe ko gollal fuurgal ɓuuri wonde hewde rendement goomu ngoni ko noon kala koɓe jeeyi e fuuri he ɗum woni koɓe kewi somorade baguiji ɓe gooba ɓe cooda hen garaji kadi ɓe caña to sardingue to noon debbo fof jogui parcelle muɗum mo remata ko remata ko kañum tan heroto ɗum sardingue o kadi heewi rendement eɓe jeeya hen eɓe ñaama hen kadi eɓe dokka hen kadi hoddiɓe ngala kadi ɗonde yimɓe ɗon ngal ɗon gollal koɓe rewɓe dariɓe kam ko sardingue o noon en jogui caɗele seeɗa woni caɗele ko caɗele ndiyam ɓe mbaɗanoma panneau solaire panneau o waɗɗo dumuno seeɗa ko gujjaɗo ɓe installé nama kadi robinet aji ha jetti toon mais machine o ene waɗi ko panne seeɗa ene wawi ɗo yeeso kam goni koye wadde feere no ɓe dépaniri machine o so dépanama kam campagne o kadi fuɗɗata koye mois de novembre fuɗi mois de novembre ɓe façon fof variété légumes aji fof ɓe gawa ɗum hen so ɓe gawi nde ɓe naftoro ɗum ɓe naftoro hen kadi gure saraji ɗi fof kala mo ala légume paɗon kadi naftorade hen ɗum ɗon ɓuuri hewde e teddude e gollal mabɓe koɓe rewɓe tinniɓe noon so ɓe ballama ɓe jiiɗi liggade caggal kadi gaga coopérative o ɓe jogui groupe aji ɗi ko groupe aji épargne et crédit ɓe jogui mawata haqqe sappo ko groupe fof waɗi mawata haqqe rewɓe nogas e ɗiɗo ɓuri famɗude groupe ko liggortoɗo à peu près joni yettima e 300 000 ɓe famɗude groupe aji ɗi ɓe ko ñamale ɓe ñamdirta hen eɓe jooɓa ñamale ɗe noon ɗen kadi balliteɓe kadi activité ji kewi kadi mbaɗata e nder wuuro he ɗum ko yeeyoɓe taaɓe jeeya légume eɓe jeeya cabude jeeya gueɗe kewɗe nder wuuro ngo ɗum fof ko groupe aji affect ɗi ballita ɓen groupe noon ɓurɗo mawnude hen e dowlude groupe e on joni yaara hande ngaalu mum yaara hedde 1 million 500 000 ɓurɗo famɗo yaara koye 300 000 min komi jangguinowo mi wonino directeur école Tulde garmi ɗon ko en 1969 école o sosa koye hitande 1962 iɗi jangguinde école o ko biyeteɗo Ba Abdoulaye Djiby e Rahmou e ceerno Bocar Sow wonno arabisant makko nde garmi école he wonno hen ko caaleje wonno hen ko classe uji ɗiɗi min nde garmi école he mi woni école he gila nde yarata e classe uji ɗiɗi ha maaha ha o heeɓi classe uji jeegom mi woni école he annama duuɓi nogas école Tulde ɗo mbiɗa andi mi jangguini hewɓe e nder Tulde tuggi donc 69 ha heeɓi hitande 92 ko min woni ɗon directeur mbiɗa andi kadi école o gueɗe hen kewɗe waɗa koye dowam mahi école o ko yimɓe wuuro ngo e miijade e rendude miijo min pii kalis min pii birikaji min mahi école o min puɗɗori maade ko classe uji tati caggal ɗum min mahi classe goɗɗo woni nayoɓo e min ñaagui ambassade d'Amérique mahene min classe uji ɗiɗi refti hen woni classe uji jeegom gila on ɗon waktu école o wayli min gawi hen leɗɗe ɗe woni gonɗe hen ɗe ha ɗo gonɗen ɗo leɗɗe ɗe min gawnoɗe caggal komin giwi ɗon ko kam mbiɗa andi leggal lekki awaka ɗon ko lekki min gawno hande noon école o yaaji o yeehi haw heeɓi 16 classe
wona min kam mi dañi ala traite mi natti janginde e école he kono noon min giwmi hen koye 92 pektami kay heyɗi kono tuggi on ɗon waktu kam mbiɗa andi ha joni école o no yaranno ne yara kono noon classe uji ɗi kam ɓeydaki no fonno ɓeydirani hande omo waɗi 16 classe mahaɗo kono ko ɓuuri hen hewde hutortake ɓurata moƴƴude noon koye mbawka e miijoji yimɓeɓe ƴeewa no dartiriri école so heeɓi classe uji 6 ne moƴƴi tawde koko ɓeydoto wona ko ustoto moƴƴi ko yimɓeɓe pecce waɗa hay sinno ko école aji ɗiɗi hay sinno koye nder mur goto waɗa classe école aji ɗiɗi wiye oɗo ko école sabbana ngam oɗo ko école sabbana ngam ɓe gona e liggodade soɓe liggima ne adda kadi ko wiyete nder hakkude jangguinoɓe ha e nder élève aji ɓuura yidde wawde ɓuura yidde wadde liggey pewɗo. Min mbiyetemi ko Ablaye Ba e oɗo saaha ko min woni hoorejo fedde sukaɓe Tulde Dubbaango. Fedde nde sosa ko hitande 1971 nde fedde nde sosande activité ji goodi tan ko wadde kirɗeli pinal e coftal ɓalli hono fof ko koyngel e wallude miskineɓe e nder wuuro ngo walla fittude wuuro ngo walla ubbude gawi so yeehi ha toɓoji ɓenni walla wadde gawi nde saaha toɓo waɗata ɗum foof koye gollal fedde nde jeeyano ummade hitande mbimami nde ha heeɓi hitande 1991 ene wayno hono duuɓi nogas ko hono ɗin tan activité ji gonno caggal ɗum noon kesam naatani golle amen min mbaɗi yontere amen pinal adande ko hitande 1992 tawa nden yontere pinal ene rendini diwanuji 4 e nder Mauritanie hono Trarza district Nouakchott Gorgol e Brakna caggal ɗum e nder batuji disnodiral caggal yontere pinal e ƴewde hono golle ɗe jokkirta min nanodiri duuɓi 5 fof amin mbaɗa yontere pinal gam wawde rendinde kadi ko heewi e nder Mauritanie gosodira mon hakkillaji fedde nde ne wallita ɗum joni pelle ɗe gona laamuyankoje hono World Vision amin liggodira e mum UNICEF amin liggodira e mum organisation goɗɗo kan wiya AID amin liggodira e mum waɗi min noon yiilade ɓeɗon gam wawde liggodira men ko yowitade e kesamagu naata saabu hande ko ɓuuri hewde gam ƴellitoɗa jaada e jamanu alay saago fedde ma hankkadi fandare mum jeeye hen développement e nder hen min mbawi wadde ñalawmaji e nder Mauritanie ha Ayoun Kahaydi gam haɓanade ref biyeteɗo sida o caggal ɗum kadi e ballodiral partenaire uji min mbawi appide initiative des femmes à Tulde e maraîchage sardine coopérative o konngol battidigol wonata ko erago faade e ɓesgu Tulde e ɓesgu ɓoggue foof wonde kala suka ene jogui place mum e nder rendo so tawi a waɗa nde poɗɗa wadde nde holde mbaɗata neɗɗo foof ne a foti andude ko gurdam pelle wona hunde duumide e neɗɗo a waɗat tan yontama sa yehi kadi goppa woɓɓeɓe gara jokka ko ɗum ni a waɗata ha jaren yesso so tawi ɓennunoɓe mbaɗi ko moƴƴi enen hande en mbaɗani ko arata ko ñawata en soɓe ñaawi en kadi sen jii welata en.